bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yeeɓiyankoɓe titode tv en paltaki guilay gorko ha e debbo mawɗo e suka salminama ɗo salminte welto weytoɗo woni wayrede ko noon ani waylare daƴƴere jeeya ka yejjide jeeyaɗo jeeya ko roodi saaha noon ko tambi ɗum noon sikki ala hande en garti kadi yewtude nde mbaɗanoɗen kala e saaha kono noon on ɗaɓɓama yaafuya no feewi nde tawno sino ko saago yitere woyata kono noon ko voyage uji ɗi tan keewi ko ɗum waɗi en bayri wadde vidéo artirde kadi gonwole e golwole nde tawno ko noon windere nde sifori tigui bandiraɓe hande garɗen koye fannu nalankagal ɗo banggue men enen fulɓe kono noon so tawi en garti e fannu nalankagal ene woodi nalankoɓe e fannuji certuɗi ne woodi ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko musicien en mbaɗata ko yeela koye fannu yeela jaari ene woodi nalankoɓe ɓe gandanɗa hoorema mbaɗata koye fannu rap kono noon garɗen ko ƴewde beele ko rap o ɓuuri lollude e nder rendo men walla ala ko yeela o ɓuuri lollude e nder rendo men so tawi enen en namdama hande mbiyeten wonde ko rap o ɓuuri lollude e nder rendo men nde tawno so tawi hande ko Fuuta gonɗa ene satti wuro ngo garata tan taw rapport fijani ɗon kadi so tawi tourné ji wonde ene mbaɗe ko kamɓe ɓuuri wawde wadde tourné ji par rapport e nalankoɓe ɓe gandanɗa hoorema woni waɗoɓe yeelaɓe e nder oɗo saaha hande aɗa yiya rapport signodira e plus de 20 villages walla 15 villages e nder oɗon tuma taw noon ko Fuuta Sénégal e Fuuta Mauritanie fof no fotiri hande so tawi mi hokki yeeru mbaɗone authentique nana hande bonna Fuuta ne hannirtani hen nde tawno kala ɗo yeehi kala ɗo yaari ko jaɓɓule pattam lamije ɗum woni ko jiyeten kadi ko concert aji ɗi gandanɗa hoorema ko guichet fermé waɗata yimɓeɓe kewat ha kala ɗo berliɗa doccatal huɓat advise Amadou Birane Mangane haala mum haalaka kañum aussi ko ɓoyɗo wadde tourné ne hannirtani hen kono kadi so tawi a ƴeewi e nder on tuma hitande foof cachet o ne monta par rapport e côté advise nde tawno neɗɗo puɗɗirinoɗo 150 000 ummoɗon yaha 200 000 ummoɗon yaha 300 000 ummoɗon yaha 400 000 500 000 ha 600 000 actuellement kala wuro ngo gandanɗa hoorema sohli vase Amadou Birane Mangane actuellement so tawi waɗani 600 000 ene wayno vase parani taw fijandema hande ko wayno authentique ñalawma goto mbiɗen de nden wonno ko jour uji ɗiɗi ko wayno authentique hande so tawi a sohli ɗum e nder Fuutaji he ñalawma goto so tawi a waɗani 400 000 fijantama hande e nder wuro ma ko wayno aussi miñiraguel men ngel gandanɗa hoorema hande vraiment ko jinnoɗen ko coynoten enen guila hanki taw hande arani koye oɗon démarche o woni hande nde tawno eɗen gandi ko ɓowli jeyaka e kosam kala ko gandanɗa hoorema ene teppa nalanke o foti ko riwtude ɗum e nder carriére mum ha laaɓa car te surtout nalanke joguiɗo talent baɗon e Boy Diarra mo gandanɗa hoorema so tawi yimi ene weeli kadi rutti aussi wawi concert te jimɗi mum mawɗo ene wawi heɗade suka ne wawi heɗade ne tawno ko jimɗi jaaduɗo e jamanu ko ɗum ko yimata saabu ɗum ko windata kono waɗi riche en ɓooyi wiide wonde Boy Diarra artiste wawa tan wonde gaga artiste taw koye côté concert aji tan waɗata ene itta bituji e nder oɗon tuma ene fawa hen dande mum ɗum ni ene moƴƴi kono kadi aussi ko joganade hoore mum bituji mum ɗi waɗani hoore mum programmé ɓuuri saabu ɗum so tawi a nani bituji goɗɗi à travers de YouTube walla a nani bituji goɗɗi à travers to gandanɗa hoorema ko kañum woni Spotify hay ko nandi hen ɗiɗon bituji pour mbawa hebde hen hunde a heɓata ene gasa ni tigui rigui wasa nadde kono noon ko jeyɗa jiyanɗa hoorema mbaɗanɗa hoorema composé ko hen mbawata hebde jencuɗi ɗi jiɗɗa hebde hen ɗi saabu ɗum ƴettude bit janano tagatamo wonɗo dañde disque d'or ƴettude big jamono kadi tagata aussi indema filtodira windere kala nalanke mo jiiɗa yiɗi ko wonde nalanke international ne tawno fulɓe ne kewi wiide kala joom bitig walla bomo jiiɗa sa udri ɓernde ko magasin tawata toon hande noon en jii clip makko mo gandanɗa hoorema mo yaltini clip o nanoɗa cartonné clip o ko yalti fewde joni presque so woodi wonde lewru ko ɗon woni ɗo haaɗi actuellement clip o ne yaray plus de 400 et ko fawi 1000 vues ko
ɗum woni ko soynetono gila hanki tawa hande arani par rapport aussi e Boy Diarra en jii ko udiri sen makko YouTube mo jeeni hoore makko ko ganduɗa hoore ma hande so tawi yimɓe ɓe ne cohli yiide œuvre uji makko jogorɗi arɓe ene mbawi ɗum ɗon tawoyde ɓoyani par ce que koye temps mo uddita clip o tan ko nder woni aussi no waɗi lancé scène o hande scène o wertima scène uji udditaɗi ma won plus de duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati taw noon ko nalankoɓe waɗoɓe ko waɗata ko e nder rendo men ça veut dire que il est suivi kanko Boy Diarra hande chaîne o ene yaare 18000 vues eɗen ñaago bandiraɓe fof yo jaa mbaɗoya toon abonné sabu ɗum nalanke o puisque omo yiya yimɓe ɓe ene ngara ne mbaɗa makko adhéré ne mbaɗamo suivre tan puisque omo ɓeydo jogade aussi cuusal e coftal wawde addande yimɓe ɓe ko mbaɗi consommé par rapport aussi e côté musique mo waɗata o ɗum noon ko yimɓe ɓe mbaɗata encouragé nalanke o wawa ha joni ɓeydude potentiel mum ɓeydo aussi darde mum ne handirta ni yanno actuellement clip makko kanko e hoore makko wonanani mo nimsa ko yaltini oɗo clip fansiji makko wonanani men nimsa ko yaltini oɗo clip te clip o aussi ko clip dewɗo lawol kadi ko qualité d'image baɗɗo fayida ene wawi fawede téléji ha joni mawɗi ene wawi fawede ni hay e téléji international ko wayno Trace TV en hay ko nandi hen ɗum ne c'est pas donné à tout le monde ça veut dire que boy o talent o non ɗon puisque omo waɗe structuré puisque professionnel aji ene jogoma tan o ɓeydo wadde percé ne tawno musique mo waɗato ko musique international wona tan musique men enen e nder koye men voilà vraiment hay hande mo gandanɗa hoorema toujours omo waɗa ɗum suivre omo jaguiri ɗum comme idole ko wayno Sidiki Diabaté e nder oɗon tuma omo wawi yaade haw ɓurtoyo ɗum ne tawno ko windata ko eɗen mbawi wiide Sidiki e hoore mum windata ko foti noon saabu ɗum mo hetti fama tesko kadi naftoro vraiment Boy Diarra min mbiyan sappo en jii kadi aussi par rapport e côté manager makko ene wayno o change actuellement ko manager goɗɗo jogui kanko Boy Diarra kono noon ha joni koye nder famille he ne tawno omo andi aussi manager o wonko teppannomo ko heewi ɗum ne kadi heewi noppi yimɓe ɓe tundi hakkillaji yimɓe ɓe le fait que jiiɗa Boy Diarra fija nokku ma ndewa hen fodde duuɓe kiitale donka ɗum hebde walla aɗa nodda mo gandanɗa hoorema kañum woni manager donka hebde ɗum ɗe poɗɗa wawde heɓiri ɗum ni ɗum ne aussi moƴƴani e nalanke o hewɓe ne mbawi wadde rapproché nalanke o tawa noon wona e nalanke o woni koye on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni mo nalanke o woni e juuɗe mum o ɗum ne c'est bien mais so tawi on ƴeewi aussi Boy Diarra kañum e hoore mum par rapport e habillement makko no Boy Diarra ɓornoto non nden ene Boy Diarra ɓornoto joni c'est diamétralement opposé te style mo ƴetti o ko ɗum woni style nalanke tigui rigui te boy o omo jogui kono wiye ha joni charisme saabu ɗum so ɓurnima tan a yeɓatmo ne handirta ni hen ɗum ne aussi c'est pas donné à tout le monde ɗum noon oɗo sappo mo ƴettuɗa ko ɗum woni sappo ma kono kadi o no ngol ɗo lawol ngol ƴettuɗa ko ngol ɗo lawol tigui woni ngol renndo ngo ha joni fawe ma nde tawno nalankoɓe ɓe ko kamɓe mbawi yettinde ɗemgal ngal ɗo woɗɗi saabu ɗum eɗen gandi mo wi jeunesse wiya nalankagal so tawi noon ɓe donki hebde koɓe mbaɗi consommé e nder ɗemgal maɓɓe niniwal ngal ɓe mbaɗata consommé ko ɗemɗe goɗɗe woni rewɓe hen worɓe hen puisque ɓe mbaɗa consommé nalankoɓe woɗɓe tan sa renaki eɓe mbawi moɗede e pine janane walla ɓe moɗa e ɗemɗe janane nde tawno ko jomumen jimata ko e ko kollirta e clip aji mumen ko ɓe cikkata wonde ko ɗum woni gurdam ɓe gabbito hen tawa onon aussi oɗon jogui réalité moon e nder oɗon réalité e nder ha joni ngal ɗon ɗemgal niniwal ngal kaala toon so tawi jomumen ƴoogi hen tan ene gasa mbasa moɗede e pine janane mbasa moɗede e ɗemɗe janane hen ha hadirtani hen ɗum noon sappo bonne continuation sabu ɗum kala hen kalɗo waɗi critiqué woto ƴeew exactement waɗiri critiqué est ce que ko gañgu walla ala no joomum peut être wonko yii ka yiyani walla wonko yimɓe ɓe jii ene kalano ɗum kañumne aussi ko porteur de voix o wawata ko yaltude haala sabu ɗum mbiɗoma ya loto yiiɗi ko ya laab noon fulɓe ke wiide ne hanirtani hen voilà so en gummima on garten e Wizaby Abidine Wizaby ɗo banggue wawde rap Wizaby eɗo banggue yuɓɓude bindol Wizaby eɗo banggue ha joni yaltirde yimɓe to cikkano surtout oɗo clip mo waɗi surtout aussi
ene wayno ko consommation locale ne tawno e nder musique he eɗen nana hen tama te kadi ɓuri hawde me Wizaby fof ene satti bit mo wawa fawade ɗum ne ko hunde nde gandanɗa hoore ma nalanke o ne foti jogade ɗum sabu ɗum so tawi a joguimo ɗum tan ala mo donkata waddude fitrine walla so tawi a joguimo ɗum tan e nder oɗon tuma ala ɗa wawa yettade ɗum noon ko ɗum woni ko Wizaby ko en jii ñanden par rapport aussi e côté porte à porte o no natiri hen ni eywa eno fawori hen ni c'est pas donné à tout le monde ngol ɗo kadi aussi o addi clip mo gandanɗa hoore ma non seulement kono jogui qualité ene leeri nañ non seulement aussi o yahani o jiggoyade sukaɓe woɗɓe o ɗum e nder clip he ko ɓiɓɓe fulɓe o waɗi hen en jii hen sehilaɓe men ɓe gandanɗa hoore ma eɗen kalda jamma e ñalawma ko enen gondi e nder milieu he ɗum ne kadi aussi ko wadde valoriser culture mum tigui rigui mais sa ƴeewi aussi visa ne fawroto tigui rigui e dow bituji ni ganda oɗo Wizaby ko baɗɗo tarbiyu rap il faut yimɓe paama ɗum ganda toon Wizaby omo andi rap ko joddoɗa e makko mbaddon échange mo haalne ko heewi sabu ɗum won wittoji kewɗi ɗi o waɗata hen guila ɗo rap fuɗɗi ha ɗo rap yetti hande ɗo won wittoji kewɗi ne tawno eɗen gandi humam binnagal ɗo banggue rap walla wasde andude rap tagani neɗɗo o ƴettude flow up e nder rendo fulɓe ko Wizaby seul kañum ƴetti ɗum on ne kadi aussi vraiment ko neɗɗo poɗɗo jagganede junngo kadi ko neɗɗo poɗɗo wallede en jii clip makko ko yalti fewde joni wonani taw hay une semaine voilà omo jogui aussi chaîne makko YouTube ne waɗi plus de bientôt 10 000 abonnés clip makko kesso actuellement ne yaray 14 000 vues kono noon yo yimɓe jaa aussi jeeɓoya ɗum ne haadirtini hen balla mo ne tawno wallude nalanke lottowo ɗemngal ñiniwal ngal ene nanoye partout musique mum ene ame partout ɗum ko wallude leñol mum ne haadirtani hen ɗum noon continue mboɗo andi kanko bientôt d'ici le 18 nden woni no fuɗɗoro tourné ji makko kanko Wizaby eɗen mbiya wonde yo fuɗɗoro ɗum bisimillahi rahmani rahim o gaynirum alhamdulillahi rabbil alamin vise noon eɗen gandi actuellement ko baɗɗo pause par rapport aussi e côté tourné ji ɗi ene wayno comme ne hecci hanki ni o arti toon to Nouakchott ɗum noon omo jogui projet ji kewɗi ɗi o waɗata mo foti yade Maroc omo foti arde ga e Sénégal won tourné ji ɗi o waɗata ça veut dire que advise non seulement aussi succès o nanɗon réussite o aussi koyɗo mum o woni kono noon kala ñalawma mo fini omo ƴeewa ɓeydude ko gandanɗa hoore ma rendo ngo ene waɗiri ene waɗa ɗum consommé kadi ne ɓeydo hokkudemo respect total ne tawno respect ko neɗɗo hokkata ɗum hoore mum yimɓe dokkuma respect à travers de liggey ma noon so tawi hokki ɗum respect tan kala jiiɗomo ittanma gueɗal d' ailleurs ɗum noon eɗen gandi kam hande advise ene satti ɗo yahani e Fouta kadi ene satti ɗo guure ɗe yillaki e Fouta kono noon en jii guure kewɗe kewani ɗomɗede mo a yiyat wuuro ngoɗo yaha hen hikka so wuuri ari kadi e jomumen gona e foɗanade mo firti wonde ko mono liggo saabu ɗum koko hesɗi ko ɗum woni ko jomumen poɗonto eywa ɗum noon pour mbawa hesɗude e jeese yimɓeɓe walla mbawa hesɗude e guite yimɓe walla jibrima wawa hessude tigui rigui ha jooɗe noppi yimɓeɓe jo e jo foof a ƴeewat aduna kesum jaada e jamanu ne haadirti hen morceau volume oɗo mo advise waɗi so wontino tan wonde ko tubak wonno ɗum walla so wontino tan hande ko wonde ko nigérien ji ɗi walla américain ji ɗi e nder oɗon tuma oɗo morceau ene wawi wurdudemo e nder carrière makko hawa maaya ne tawno mo wawi hebde hen haysono ko disque d'or mais woni probléme makko enen en natata e application ngaji ɗi cooden ko envoyé am tan so tawi neɗɗo yaltini clip jaaha mbaɗoya téléchargé clip mbaɗa ɗum envoyé nder dinguidal cikka wonde gonɗa ko wallude nalenke o kono gonɗa ko hirsude nalenke o ɗum ko gueɗal il faut mbatten hen hakkillaji men ne moƴƴi pour mbawen wallude nalankoɓe men par rapport à ça ko heddi ko noon bandiraɓe musidɓe eɗen gandi hande ko wayno bébé MC en machallah en jii par rapport e ko yaltini ko voilà kadi boy o bindol ngol ene yuɓɓi ene yumti kono kadi pulaagu ngu nana e makko à 100% hande so tawi wonde rappeur ɓurɗo farnorade pulaagu ene toɗɗe mbiyami wonde ko toɗɗe ɗe bébé MC ko suka bindi ɗi ne yuɓɓi kono kadi aussi ko neɗɗo bituɗo saabu ɗum ko yimata ko neɗɗo mo wittani wawa wadde ɗum neɗɗo mo anda pulaagu wawa wadde ɗum neɗɗo mo yiɗa pulaagu wawa wadde ɗum ɗum noon aussi kanko no mbaɗandi koye tourné jo woni actuellement eywa Babs Oji
Babs eɗen gandi o mona waɗa carrière makko kono kadi aussi o mona addi façon musical makko mo jiida e ko tawnoɗo hen ko heewɓe noon cikkata wonde Babs ko rapport mais Babs wona rapport Babs ko musicien ɗum mbino makko min kaldi ɗum ɗon ni boom voilà musique mo waɗata o en jii hande jolfuɓe ne mbawi ɗum heɗade joolaji ne mbawi ɗum heɗade tubakoɓe ne mbawi ɗum heɗade worɓe ɗum mbawi ɗum heɗade ko ɗon hande musique yarata saabu ɗum musique ala frontiére d' ailleurs ka aɗa wawi yimɓe ɗemgal ma taw noon façon ne jimrata ɗum nene ni e sa faami kala keɗiɗo ene wawi heɓde hen dahamma jimol walla heɓa hen belamma ɗum aussi yo rendo ngo watte hen hakkillaji mumen no fewi actuellement kanko no aussi koye tourné jo woni omona cartona Fouta Sénégal e Fouta Mauritanie foof no fotiri bientôt inchallah mo on jimo ɗo e Diel Diop mango e dirali kanko Babs ne tawno aussi mboɗa andi guépard marketing événementiel ɗaccata nalankoɓe wawene Babs en enen jirɗo Fouta Sénégal Fouta Mauritanie kaɗa toon to Nouakchott nono poti taccude maaji gara ganda ko woni ga hen ko voilà guila ha joni wonɓe toon ne tawno maayo wona kirol ko enen mbi noon voilà ha joni eɗen garta e on mo gandanɗa hoorema mo kewmi wiide ko rappeur omo jeeya aussi e rapport aji ɓurɓe wawde wadde clash woni Movelly d' ailleurs ko so tawi mi heeɗimomo tan ko daala hakkillam aranta ne tawno ko on woni idole makko mais Movelly omo jogui gueɗal ngal gandanɗa hoorema wona rapport aji ɗi foof jogui ɗum saabu ñanden mi yi e nder TikTok makko waji goto ne hoɗa omo fawa hen ko gandanɗa hoorema hande so tawi a heeɗima tan jogoto hen fartangue ne fewi omo haala hen fuutankagal peut être aussi koye tourné jo woni eywa wonko waɗi vécu e nder Fouta o mono winda ɗum tagui noon yaada yaltude nde ene ɓeyduma inspiration surtout aussi e nder Foutaji men ko inspiration total woni hen so tawi a yiiɗi hebde hen inspiration tan a heeɗa jama heɓat hen kono so tawi aussi Mumbai o naworima tan ha yejjiri exactement ka artiste aussi ko aventure mbatta jama nder oɗon aventure aɗa wawi hebde hen ko heewi kono wiye bindi sa yili tan neɗɗo fof no wawi yiide hen hoore mum walla sa yimi tan yimɓe ne ganda oɗo ko jilliɗo saabu ɗum concert o non seulement hay sino coppereje ne keeɓe hen wittoji ene keeɓe hen connaissance uji ne keeɓe hen gandal aussi ne yalta hen saabu ɗum koye nder wittoji neɗɗo heɓata gandal ɗum ne aussi ɓe mbasa yejjidde ɗum ɓe mbatta hen hakkillaji mabɓe no fewi hande dal actuellement rap o ene waɗe consommé e nder rendo ngo no fewi sen belama mbiyen ni so tawi wiyatno wonde ko musique o yoɓani rap kam nana yoɓa actuellement ne tawno hande rapport aji ɗi nana guuri hen en uddiri hen studio ji men e nder oɗon tuma enen jaltina album aji mumen enen jaltina projet ji men enen jaltina ko wayno mixtape uji men ha e ko nandi hen ɗum no aussi ko hunde wonde fayida ɗum noon so tawi neɗɗo o fayodini tan yimɓeɓe jiiya fayida o dokkamo fayida o no handirni ana neɗɗo kala kone waɗa yo wadde hen fulla o wadda hen fayida so waddi hen fulla o waddi hen fayida tan ene haasi o heɓa hen ko yiɗi heɓde hen ko hay sinno ko guyka so tawi tiiɗe ɓerde ma a fiiɓi ɗum tan ene wawi gujja ko gandanɗa hoorema ma woɗɗo heedanma haala ko noon gollal ngal mbaɗata tawa noon koye dow warñede ma ɗum ɗon noon ene haasi so tawi tiiɗima tan a heɓat hen ko jiɗɗa heɓde hen ko ne hannirta ni henna bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam on beltanama on ɓeytanama on ñaganama gueɗe moƴƴere ko analyse goto tan tokoso mo joguimi par rapport aussi e côté rapport aji men e nder e koɓe jaltini e nder oɗon tuma ɓe wona rapport noon koɓe animateur kono animateur faltaki hay hunde alay saago goto fof yiyande mum motivation woni ɗo mi rokkaɓe motivation ne goto e mabɓe rokkirtaɓe motivation ni mi wiyaɓe wonde ɓe continue heddiɓe wonɓe aroɓe less ɓe yoɓe jogo fulla ɓe jogo fayida kadi aussi wona tan mi fini komi rapport ala ko yeɓete e ko ƴeewete e nder jimi ko wat feere jiggoyeɗa ɗum binda gadda sa addi tan si c'est consommable yimɓe mbaɗa ɗum consommé ne hanndirta ni henna hunde ala secret ko gollade tan woni ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol wonno toon to caméra to ko Morto Diangue ga e haalirde nde ko DJ Dou ɗum noon on beltanama tawi ko tara hen oɗon jarta oɗon jaafo e tawno kalode miijo jombora o fuujo heewiɗi holata kalɗo taw welade kiɗiɗi tigui on jarama